ɓe tedduɓe jawdi kay ɗum kay hanti ko tawa ina ni fecciro walla tawa haalide ko kono ɗum kay ina yaha e dow gueɗe kawren ɗo ittanen ɗum ko dokketen ɗum ko kay lugu professeur ti hen kañum yaadi hen eyyi muñ tan mi famnata haala kam waɗi kono way an a yaadi hen ɗum fedde fof ne andi ko an bandiraɓe tedduɓe no wayino ko ɗo e guure luggi pure gonɗen wiyete Debbo Coumba ko ɗon tigui gonɗen no wayino hande fedde wiyetede fedde diral juuɗe renti ɗo e wuuro meɗen Debbo Coumba ɓe mbawi wallidde radio pinal ujunnaji 10 e ɗum noon ko weltare mawde ujunnaji 10 ɗi goni ɗiɗo woni oɗo kalis mo jeeton ɗo hande 17 lewru meɗen 11 ɓuuri hitande ujunnaji 2 e 18 ɗo e wuuro meɗen wiyetengo Debbo Coumba Funnague ɗum noon en beltima no fewi oɗo ko joom damborɗi ɓe mbiya mbo jarama calmini dendagal bandiraɓe foof ɓe mbiyaɓe kadi yo Allah yob moƴƴere